sakirabe yiliweti en darbe arngaji godani acciye tegal ko bangal laati wakkatire mawnde e hunde tettunde ha ngendam goto fu nder duniyaru be perotiral leydi asli finatawa e nokku ɗum sendotiri ha babe e ummatoje muɗum ha waylari leydi Cameroon be ɗuɗoral asli e ɗemɗe pinal goto fu haɗay tegal hakkunde leñi ko waddi mobgal e nandotiral hunde nde gal bakkeje ɗuɗɗe yerima Yaya Dalil dottijo e Ibrahim Alaji Mana babirawo paɗɗe nandotirɗe amma kadi waɗugo moyenji man ɗum sanjata ɗum kam a yi bana koole en ɗo ɓeɗo ngaɗa moyenji jam nga bana ararsuwa en kamɓe kam ko inde ko goɗɗo faggoto funa ngam ha ɓagana ɓiyum malla nga ha ɓaga ɓiyum bana ha village ji goɗɗi kam foti to a laari ɗo a andi ɗum bangal wayne en tam ƴo feere ha jotta a tawi al'ada je ɓoyma man ɗo ɓeɗon jogiti ɗum ɓeɗon ngaɗa al'ada man ha a laari ɗo a sekata saba andi ɗo ɗum asgol al'ada yimɓe ka ja'en to bangal maɓɓe ɗo waɗa ɗo ɓeɗon ngaɗa banni ɗo amma ha nder berniji kam hande caɗɗum a heftata ɗo ɓeɗo tindinore tegal ko bangal ha kawtal waylare leydi Cameroon ɗon nandotiri be ɗo waɗa leñol ngol be ngol Hajja Mariam Yaya dadirawo ha ɓiɗɗo debbo muyran be ɓiɗɗo gorko yaha wiyoya baba mum baba ɓiɗɗo gorko nena dow baba ɓiɗɗo debbo ɓe jaha ɓe ƴamoya ɓe dokki ɓe gaddanta norɗe ɓe tani to ɓangal waɗake ɓe gadda kuje sottirdu to ɓe gaddi kuje sottirdu ni ɓe ta'a sarti ɓangal ha kuje sottirdu ɗo ɓe gaɗan buure gawri ɓe gaɗan turmiji maɓɓe ɗiɗi tati an kam ko moy dedei no Allah wawni ɗum ɓe gaɗan nalle ɓe gaɗan goro ɓe gaɗan leda ɓe gaɗan tasahoy takkugo nalle ɓe gaɗan darowo ɓe gaɗan tapire an kam ɗuɗɗum ni kadi kuje peƴel reza kuyer koy e kolji takkugo nalle an ka sipaji ɗum pat majum ɓe gaɗan ɓawo ɗum ɓe ngara ɓe gaɗa sarti to ɓe gaddi sadaki ɓe ngara ɓe kaɓɓa tegal hoca debbo maɓɓe ɗum haɗay ha ɗo e bo ɗum ɗo fuɗɗi daga muygal masalan ɓiɗɗo gorko yiɗi ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo gorko ɗo o ɓurata yaago kosɗe tati bana nane kam nda min mi yiɗima to noy an bo a yiɗi yamna o yaha o faɓɓoya o meta woloro wane am noy ko ƴamnomami go hidde komando ɓiɗɗo debbo bo heɓi wakkati be saaro en mum saaro debbo go sarwake saaro gorko go bo heɓi lemake moy on ƴami ɓiyi ko noy dedei o hokkana to ɓiɗɗo gorko meti lorago ɓiɗɗo debbo jaaboɗo ngal woɓɓi kawtal ngal sembiɗinama be wuɗugo gendal e wala kerol hakkunde jonde ummatore e leñi e ɗum laati bo sembe ha leydi Cameroon e kawtal waylari muɗum amma gal woɓɓi ɗum ɗo tawi ban accugo finatawa e ewango jonde duniyaru ko moy yiɗi hoygo yaadu janandu acce yaadu muɗum e nane ɗo ko moy dedei no leñol muɗum warta leñol jillotiri e ko moy bo to laari oɗo ko waɗi ɗo kanko bo wese o waɗa ko oɗo waɗi ɗo on wartiri ha ɗum warti ɓangle man ɗo ɗe pat kawti ɗum ɓangle goote noon ɗum ɗo harakare noon tan yaadata wondiɗiraɓe woɓɓe ɗum gi'a perotiral ha kuje goɗɗe Papa Adamu goto nder wondiɗiraɓe ɓe gallure Marwa andi ɗi gomaji ɗo ha haɓɓode tegal man ha ɓango be ɓangruɗe man ɗo ɗum nandi fuu ɗum goto amma ha fargu woni ha tele man ɗo hala garwa be gawdere ɗo waɗa manda ha tele mum yo ha jiha seɓitowoyla Marwa ɓe andano ɗum amma ɗon palpal jotta waɗoɓe mandawa be lutotirgo giɗɗe ɗen kawtal ɗo tawi ha kuje kewɗe e non goɗɗe bo accama e ɗum yilama lornego ha jonde ummatore sottugo gawri jotta kana yimɓe jottata gawri nane ɗo wakkati ɓangal ɗo ɓiɗɗo debbo yilatako daga an kam to lutti asawere ha ɓe ɓagamo ɗo oɗon jooɗi nder saare ko waɗeteno nane ha tele ɓe ɗon gaɗa mbaalu mbortu sadaki ɓe ɗon gaɗa nagge ɓe ɗon gaɗa sadaki nyamande amma jonta ɗum sotti yimɓe geɗitina ɗum kanjum man ɗo mbaalu mbortu nagge be sadaki nyamande yimɓe pintana ɗum kanjum bo ɗum ɗo waɗi amma ɗum acci jonta kam ko nawni ɗum ɗo ɓe ɗon gewta gewtidal ɗo ngal mara kerol ko moy ɓe hefta ha toy iwde mako woni o tefa al'ada mako to a pullo dara a pullo to a hawsajo a hawsajo to a kolejo to a jisiga banni to mufu an kam kala asgol gol futtani nef asgol ma tegal ko bangal inderi jollordu soro e kuje goɗɗe ko waɗete be finatawa wotingo ɗum sembiɗingo e yarugo yeeso laati ɗum risku e sembiɗingo jonde jam e de'ende Rumfawu Baba Shwariya Marwa RFI
sakiraɓe